bandiraɓe fulɓe men jetti sanne illa gureji ɗe ɗo hannde ɗon laatti gadden yewtere meɗen ɗo yewtere meɗen ne bo hannde e dow weltare ngam goɗɗum bana laamu hocci kanum bo dabare ne ɗo wawta ko fonniti ko waɗudu fa hannde kanum bo e dow gureji meɗen ɗum laato gure mawɗe ɗum wayto hinde e siire hanne filla kan noon gaddeten ɗo illa gureji ɗe ɗo ɗen e sakikiraɓe meɗen ɓe ɗo min gaddata filla kan gonɗo takkulano kanko biyamin kanko biyawdedi salamu aleykum. Aleykum salam Muhammad Adama. To en janni hina. Ay janni Allah. To noyi gureje ɗe. Wallahi gure yettore Allah. Tawi on jam. Wallahi jam pele min goni. To woɗi sanne. Gonɗo fay takkula jungo a ñamaɗo kanko biyami Alhaji Garso salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To en janni hina. Wallahi alhamdulillah. To woɗi sanne. Gonga noyi ɗum wiyete on nani ɗum ko laati dabare ne gominanti woni kanum bo e hocca dow hawrugo gure meɗen ane laatiɓe duroɓe ɗo waɗaɗe gure mawɗe noyi ɗum dabare nen wanima Alhaji. Wallahi Amadi Adamu dabare koccaɗo on min kan to yiɗi wiya min tan ɓe koccani ɗum ngam saka ɗum foti welirgo ngam mi ani to jiiɗa yiɗi ɗum ɗon waɗi fuu kade toraji men ladde ton bo fotorowa ɗum ko wonno e daami en on fu a tawan Allah hoyni ɗum andomi ko gonnati men hocci o dabare boɗɗo ɗum o hocci ɗum biyawdedi noyi dati ando dabare nen en ɗe gomnanti woni hocca nen noyi nun ɗum wanima kam. Wallahi Amadi Adamu ɗum weli an sanne fa dabare wonani e hocce ni ton e hoccama fu pula ko ɗum nafan ɗum sanne wallahi ɗon kam belɗum reedu tanno a tawan toyraji meɗen ko wonno e ladde ko ɗuuɗi on fu ma jiiɗa ɗum noon fa gasinama fu wallahi alhamdulillahi ɗum woɗan sanne. To fa ko jehime biyawdedi mi ƴamete gantin daali fuu e dow jonne fulɓe a tawan oɗo e jooɗi ɗo o to e lusini to hinde kilo go'o o to e jooɗi ɗumen me kan jiyata ɗum. To andi fulɓe dabareji muɗum e tiiɗi sanne pullo yiɗa taw laato asiriji muɗum gonno eke faame kam watti ko tawa oɗo e jooɗi to oɗo e jooɗi to woɗi ɗon golle gon watte e wuuro o yiɗa wiye ikke hinde banni ko ma gon takkol makko on faami ɗumen noon noyi noon o woyri na hinde jonkan na ko waɗete e dow lawol mardi on fato lawol mardi ɗon pullo taw bato gondi o yiɗa ɗum wiye o anni a anni nayi ma ko taw saka noyi noon o woodi bato on gondi taw pullo taw ɗum noon ɗum wela ɗum o yiɗa ma wiye nayi makko o suuɗi ɗum toon ta annu saka noyi noon ɗi goni toraga ɗon furɓe ɗum sanne ta anni ke me waɗata neɗɗo weefinammo na non noyno ike to eke pullo yiɗa wiye annanemo jon kan ndin jawta a bata nokku walla fo a wiya nayi wane ndi ni nun ɗi goni pullo kanjum nun nawta ɗum ɗum ɗon ɗum welta ɗum o yiɗa ɗum wiye ba an e hoorema anni noy no nayi makko woni amma wiye ni ta yahi gure wane fo o heewi nayi sanne o heewi nayi ɗum noon toraji fulɓe noon watti ko jiiɗa pullo oɗo jooɗo to to Alhaji Garso keña e dow jonne fulɓe e dow ko laati anon woni duroɓen anon woni wonɓe e tokkinayi ɗin en e dow laddeji ton hanne to wiyama jonne fulɓe kan ɗume noon accanno ko fulɓe me yiɗa ɓattontirigo gonga ɗum Amadi Adamu basijo an o bati gecca kan wecco mum ko waccata fulɓe jiita e heɓi e jooɗo wakkati de ladde na on bo amma jon ɗum wala e pullo yiɗi ɗum to woni fu kantin nayi bo kantin ko wooɗi bane to a faami taw pullo go'o o yiɗa anni ba lumure makko ne o huuri lumure makko ne o yiɗa paama taw lumure makko noy nu foti hakko ƴamana jawdi makko o yiɗi ɗum laato ɗum fu e ɗum laati soome ay ko wattata pullo jonne o to hakkilo ɗiɗi o to naw hakkilo tati nonnun to wakkammu bo to jotte na on amma joni ɗum fu ɗum heññi tilay ko gonnati men hocci on to wawi en darike o walli e fu ɗum woɗu aɗon woɗi sanne ɗum woɗu aɗon kanjum non jiɗɗen ngam majjum mi elan taw gattaneɗen beɗol seɗɗa gom dow beɗol ngol ɗen ko bitten e dow filla meɗen
ngam seyo julde gudalima Alhaji Abbo bi Usmanu mo ngawndere mi wari ngam seyo mo seniya anabo julde nay gudani nder ngawndere aye hande julde nay gudali Alhaji Abbo ngawndere wadi julde nay tanu modinu wadi julde nay lesde dunya fungari ngam dara nay umu sangare wari ngam lara nay la voix d'or de l'Afrique y danse la voix d'or de l'Afrique y danse Yakubu mumini moni sherlari nay Burkina diko fiswari ngam lara nay Haja Hawa pullo gombe wari galara nay on tawi babba sadu don lela nay ko moyi a on lara nay hande julde nay gudali hande ngawndere di abbo Usmanu waynaɓe abbo durgol mono woodi sanne Alhaji Abbo mani on wawi ngayna lamɗo hayatu mani on wawi ngayna ngawndere laari on wawi ngayna hande julde nay gudali waynaɓe umme Alhaji Abbo fimi mana waynaɓe maako waynaɓe gudali on jarama mamtore ndede waynaɓe Alhaji Abbo ngawndere waynaɓe umme on wawi ngayna waynaɓe wajji waynaɓe binaji waynaɓe baji waynaɓe binaji waynaɓe nuri waynaɓe nyawi waynaɓe sayeji be janaji waynaɓe suuli waynaɓe puuli waynaɓe jamali be nyaɓali waynaɓe saygi waynaɓe mbuji waynaɓe dargi waynaɓe saji duroɓe daneji duroɓe boɗeji duroɓe baleji duroɓe gerli duroɓe jabaji duroɓe kobawji duroɓe tolli be jagaraji duroɓe sirgi duroɓe buneji waynaɓe amari waynaɓe dumari waynaɓe faki waynaɓe uri waynaɓe badali duroɓe fijaji waynaɓe umali to duroɓe haabi waynaɓe Alhaji Abbo sannu mon e ngayna mon e hoodi lamɗo hayatu yetti ngawndere laari yetti hoɓɓe garɓe yetti babba sadu yetti ngayna mon hoodi Alhaji Abbo yetti ay ngayna mon ɗo hoodi risku duniya Allah hedi Alhaji Abbo julɓe Allah ɗuɗɓe ɗon duwi les ɗowdi maɗa julirde Abbo ñibi ha nder ngawndere daga ngawndere ha nasti nder marawato garwagi nder figil o ñibi julirde dew laabi ɗi fu Abbo ñibi julirde julɓe Allah julina fi waɗinima do'a modiɓɓe mawɓe do'anima ngam hayruma fugaraɓe waɗi salatu ɓe do'anima liman en mawɓe juuli waɗanima do'a fallanke jangati ha ɓe do'anima
malaika en ɓe al arsi bindi sigi min jetti e anon e gattol hakkiloji muɗum on nani beɗoygol ɗo ngol en joni ngol gattanɗen ɗo dow majjume en daran fa hannde gadden ƴanɗe bewdedi hannde ta daari caɗele ɗe noon pulaku maɗum bo duroɓe wonde hannde e dow laddundeji tongon en wallahi ko duroɓe wonde hannde saɗormaji ɗin eɗi keewi sanne kapasijo allah geeso badi kan wakkangol ladde nu wonno hannde ladde heññi hannde wahalaji tan no huɗɗide ladde ton laaɓi nayi to tokkata ɗum wala to dulte e wala ɗum ɗon kan hannde saɗormaji ɗi ɗon ɗi keewi hannde hakkunde amen e duranden ɗum hoya sanne ɗum hoya wallahi ɗum hoya ngam hannde nayiji ɗin tomin tokkinta ɗi ta daari hammadi laawol to ɓe popora tokkata min tokkinaɗi laawol bawlmagol dow machine aji kan bo e ñilta muɗum e ñilta muɗum hannde ɗon min tokkinta ɗi baato ɗi patata ladde ka nde wiye ɗi jaato ɗe jaadirato ɗum ɗon ɗum heññi ɗum ɗon ɗum heññi gonga ten daari dengom joni neɗɗo den to yofitino gesa fo yahan nun yulano ladde dow ladde ne yuloynen tawa e woodi wakkati e woodi nokkuje muɗum kewɗe to jatano dura hannde a wi ɗum fo ɗum heññi laabi ɗen bato burkoji denke minum neɗɗo to waɗino wuuro muɗum fuu to ñiɓi wuuro makko a tawa nun o yofita burkol to lettugawlo bane a tawa ngol goro gawol no hannde bo ba burkoji ɗiɗo e hoddi burkoji ɗi ɗon hannde ɗi koddaki ɗi ɗon hannde ɗi keññi ɗon kam buru hannde remama he hannde kam bone coyni ko batan manni hannde laawol puccu ɗon wonnun nayeji ɗin hannde min goni min tokkinaɗi laddeyi to ba to ketta hannde hakkuntere hakkunde ɗo eno gatuɗe ni ni wiye accanano koye tokkina nayi ɗum woodi sembe ɗon kan ɗum fu ɗum wala toraji ɗi ɗon kan hannde ɗi kewi titi nder ladde nu wonno hannde ladde jacci ɗum watti komin nani haala ka ɗo ɗum weli men sanne sanne alaji garsote en daari fuu keñam ko pulaku ta yottake no dottijo wuuro ɓaade muɗum ta yottake a yottake e dow gure umen kan neɗɗo yiyatano e dow wuuro gon en maɗum bo ko famata no e gonga ɓeɗo e weltini e dow durgol nden mardi ta yottake no e dow gure fuu a tawan ɗum ando ɗum ummini ñaane maɗa e dow marugo hannde bo ba e ɗum hoddi amadi adamu hunde on ko ƴamuɗa on ko wooɗi ƴamuɗa denno daga ta wilitake wuro pullo taw daga a salminaymo ɓiɓɓe nayni tawata daga sera ɗon yalbi keccin taw a tata jiya e fukki hoore laawol ko naata wuro ngo ɗo ɗum fu ɗum holli hannde ladde wala ba a yita goɗɗum hannde jom pullo a tawan ɗum e jooɗi wiye pullo o ɗo o woodi nayi amma kanko ti ko yiyaɗi e itere bone coy gam ɗi gala to woni ɗi kuntantamo de ɗo sayni jonkan o watta sansi balɗe ɗiɗi balɗe tati ko yaha o yiyaɗi ɓiyo ɗo mba nafowa ɗon nafay pullo ko jottoɗa wuro mum fu ɓawo ñalbi a tawan baali fukki nokku fu e haari haɓɓaka to hanne taw ba a yottike wuro pullo an nanan num baalel teɗa ton sera ngel haɓɓanɗoyyo ɓoggol nu wonɗo e dane maggo e ngu haɓɓa e leggal gam to ngu yawme ngu naata to goɗɗo woodi min nun jooɗi ɗo an nun jooɗi ɗo mi wi to a accu marefu ma naata to goɗum tila mi haɓɓanmi marefu tagaɗo bane hakko nana ko biyammi tila e wattan ɓoggo e dane magge ya haɓɓa e ladde ton to jemma waɗi fo waɗa waytira nanna nder bawri non ɗum woniri hannde amadi adamu to e gonga to hannde mardi nin en to ɗum waytiri no ɗum fotayi ba kañum bo ɗum waytira hakkiloji majjum no hinde mardi ɗum ni ɗon hannde hano ɗum darta laabi kesi to wallahi kañƴum wooɗi amma pullotaɗo ta hannde wiyama hannde to a woodi nayi ko watta nagge hewre fu sippuɗi gaytira nagge lasoyɗi e sappo ɗi to fu wattuɗum nder wuro to jottoɗa acca lasoyɗi e sappo ɗi ɗo bo dalta himɓe walle keɓa to jooɗa ɗon awa fuɗo amma ɗum ɗon ɗum fu pullo saɗum ba a batika
ɗum hoccirta jon sai to gonnati men dabare ne hoccine ɗo nen kayre en wallata en ko ɗum fu ɗum ɓurto yaasi. abatani awre fuɗo gan ko laati gomina on laamu holli wi ɓaawo majjum fu waran darta e heɓa nokkuje ɗon to suɓi joni ten kocci faccore gogunu ɓe mbi ɓe koccan ton hinde no batamare mawde ni e to ɓe garoyta ɓe kokka ɓe joɗina ɗon hinde himɓe lasoji ɗiɗo e sappo ni en nden ɓe kokka ɗum nokkuje ɗen fu nden ɓe gaɗana ɗum jariji ɗo ɓe awata fuɗo ɓe kenya ɓe kokka ɗum nokkuje kanɗi tawe ɓe ɗon bo heɓi wuuri e dow gurna maɓɓe dabare ne ɗon hina kande nun gonɗa batana ɗon mimi ɗum ɗon ɗum wawan ko wallidiroɓe kanum bo e dow mayri muɗum hina kañƴum fu wawata wallin kañƴum du hanne sakitoyto ngam ko jiiɗaɓe kocci o ɗon on kañƴum ɗum sakitoyto ko gara wuro pullo ceeɗoɗa nagge to ɗum ɗon waɗaka fu ɗo yaago duuɓi to ɗuuɗi fu puy duuɓi 5 to ɗum ɗon waɗaka yaago ɗo duuɓi 5 fu pullo kan sai ni nana e bata fulfulde amma tawata nagge de wuro mum ande ko hocci on to wawi waɗi wooɗi fu kañƴum garata tawa pullo e woodi nagge de wuro nokkuje ɗen ɓe cuɓa ɓe kocca nokkuje hane ɗe lintuɗa ɗen ɓaadeje fu pullo fu heɓane hawrite heɓane nokkure mum fu ɗo aawe e ɗum woɗi sanne ɗum waɗan cakitoroɗen en ko dori 4 amma to ɗum ɗon wala fu Amadi Adamu yaago ɗo duuɓi 5 bimami a waran wuro pullo a yiyai kosan a nananai nagge to huni ɗum hunnake kam na fami ɗum hunnake to ɗum waɗaka bo ɗum yahan ɗum waɗan bo kan ɗum hunnake woɓɓe kam fa hande woni me dow hakkillo muɗum no hinde nagge haɓɓange wuro fof kadi nafata himɓe joni birniogol batante ngol neɗɗo watta ɗon nayi muɗum e mariɗi ta ɗaari ka batu noon nane kanka kannun ɗon pullotaɗo jon misali hane ko mbimi gonɗo nagge hewne o sippan lasoyɗe 10 o horo lasoyɗe 10 ta batika caka fulɓe fu ta yawti daga a yawtaydi goɗɗo kam wiya o ɗo on o wala ɗon deidei amma bo ta daari hanne taw an o rowo nagge laso ko nge heɓa to nge tokki ko nge yaha nge dura ko nge yaha gooru a waɗan ni guli e tine ma ngam laawol masinije ɗon tokkintaange masini ni keke ni mo koyɗe ni deme ni kan fu woni deme nu remete wurto e laawol kol nayi ɗin wuuringe seɗɗa fu e gesanu kaaɗo e dari e wakki jalo ta yawti to kaaɗo dahumejo e dari e wakki ɓaaru mum yo ta wi hande en ɓuyte nayi ɗin woɓɓe wiya a wala woni ke hane hakkillo woni a woɗani nayi ko jiyata on woni o famay dullere paman gannu woni to rin Amadi Adamu garso hollika tilan nun dole nun ɗum latani en hanne to gonɗen fuu accen paamen no duniyaru waylake hano bo anen bo baylen jikkuɓe mbi to piyo baggu waylime to fiyanno kigiri ko waylo kigiri ando fijo maɗa accu waylo non en on tawan nden ɗum fu ɗum jokkontiri ɗum fu ɗum yahi kanjum nun accata to ko tawe en fu en nani belɗum e dow gurna meɗen ngam majjum mi ela taw fa hanne powten seɗɗa gon gatten beɗol ko bitten jokken e dow yewtere meɗen
e kittinago beɗogol ɗogol ɗen fa hande e dow ko laati haala mardi meɗen e dow gureji meɗen e dow jonne meɗen to tawaɗen fuu e wartigo do fa hande anen e hoore meɗen waɗugo en ciye mawɗe ɗum ɗo laati dabare ne laamu woni kanum bo e hocca to e gonga jawdedi te daari e kawral meɗen hawritingo en e nafakkaji ɗiyenum ɗum waddanta en me to fa wiyama gure ɗen gonga ɗum yardake ɗum nani ko laamu woni e resa e dow ɗum waɗa gure mawɗe ɗum hawta ɗum joddo gonga num hamadi adamu nafakka ko ɗum waddanta en e mawne en puɗɗino ɗum nane seɗɗa to jiiɗa fa en notake en kawriti en gaɗi gure mawɗe hunde fuu ko dartuɗen fuu en keɓanno to yonde laddeji to miɗum ko ɗuuɗi fo ɗum wulla diyan en laabi en fulɓe janggay ɗum ɗon ɗum fuu dulle cankitaɗe num woɗi ɗum ngam gonnati kan tokkitinta ko wuro e wuro yarana wuro ngoɗo janngille yarana wuro ngoɗo lokotora yarana wuro ngoɗo kuran en o hawta kan wuro fu to wi ina anni o timi tan ɗum fu ɗum tiiɗa ina ɗum tiiɗa to jiiɗa fa pula ko hawriti nokkure woore illa kuram diyan en lokotorade en janngille en fa laabi ko jiiɗa waɗe de ceeɗo ɗum fuu fulɓe heɓanno a yi nafakka mawɗo num won dillon wa ɗum ɗon pula ko heɓanno sabu cankitaɗe fulɓe ɓen noon watti ko laati nokkugol to ɗum juuɗi hunana e gouvernement yikkitanimen gouvernement faada kaymen awo isa dullere hawtingo on dullere hawtingo no gouvernement iɗi en dullere hawtingo on no gouvernement kam bo wawta no mbiɗa noon tokka wuro e wuro fof e tiggana ɗum pompe ma ɗum bo e ñiɓana ɗum janngilde ɗum ɗon ɗum wattako an nun a juuɗike ɗo hande duuɓi seɗɗa ana a jooɗi hande le commune korako ɗo jeyango ya hooti leydi sawru en mana hooti daari en mana hooti boyko en ɗenu oto wuro mum to gouvernement wawan jiɓana oto jangille jiɓana oto lokotoraɗi jang fu tawa ɗum ummake dullere hawtingo num wottoraji ɗi ɗon misalu do e dow jangilɗe joni hande ɗe godne gaɗaɗe e dow gureji ɗen jangilɗe noyo num woni e hande e foofa ayi kaɗon bo tampiliji no kankere ɗum wonoydu wi e minon min ñiɓanama janguide amma baali e bey num kannu ñallata ɗon e jangga to kaɗon mba kadi boɗu kan ɗon fewre baydu jangitaɗe hande jiiɗa janguiɗo ɗa nder guure fuu mbaɗi ɗo e kono yatane ñama duuɓi ɗiɗi illa duuɓol gotol fa yaago duuɓi ɗiɗi tawan baali e bey num woodi janguide na ɗum fu ɗum dilli ɗum sankitake hanum laato kanjum bo ko fandema ettiyo ɗum hawta nokku goto ɗum jooɗo ɗum yiya nafakka wocci e hetta on nden fulɓe kamɓe mbo heɓa ɗum nden to ɗum hawri fof ko ɗum ƴamini fof e laamu ɗum heɓa nder wakkati goto ɗum hetta ɗum ko ɗum ƴamini fof ko fandema wawanti fere woore Allah waɗa ɗum dow haala mardi meɗen bo mardi nin en nonnoy num himɓe wawayta kane bo ko jogini e dow to wiyama en garoy en kawri en fof en gaɗi guure joni misal hinde e nder siire mawne en irino ciye ɗen woni ni nonnoy num mardi nin kane bo latoroy to maldi kan ayi joni kapahijo meɗen alaji gay sobati to jiiɗa ladde hande maldi kan wakka nden ladde num wonno watti maldiji ɗuuɗe sankita nokku fu no hunde waɗiri fu noon num ha no waɗiri maldi kan hande wiyakati e mare maldi nin kon ɗo witti en goodi nagge hewne fu en ɓuyta nun nayi ɗi en ɓuytan ɗi nu nden a tawa nayi ɗi mbaɗe ladete en kawriti en mbawan ko jogiiɗi e woodi hina no neɗɗo bo waylitita nayi ɗi laato tawi sana ngam maɓɓiti gan kane bo ga waddana ɗum riba e fota ma ɓuura nayi ko woduno ɗi e sana'aji kan yewa e woodi kay noon nun hani wiye kanji bo ɗum waylta nden ɗum wayla jikku ɗum wayla sanaji hinde jum misalu neɗɗo to wiyama nayi hewre ɗin woodi fo o feccaɗi nayla so yiɗɗi e sappo ɗi ɗo si paɗi o wara o maha ɓaade makko e nder siire a tawan num waɗoɓe haya kanum bo waɗime e won ɗon lewru fof kanum bo ceede madal hanne kam bo en ande ladde ton en mbi joni nayi ɗin hanne laawol pucci kanum tokkata kaɗo nayi dari ɗo dakumejo nayi dari ɗo ɗum fu jon kani leñi ɗin feere feere wala fu leñol kol wala hanne ema ɗon o a andi nayla so yiɗi sappo neɗɗo sippi ɗum fu wara maha suudu muɗum koɗi yiɗi fu wuro kan ngo ñawata wuro kan ñawata awo sey to laati to fecci num to feccake bo neɗɗo wawan ko sukki ma so happata wuro ngon duuɓol fu a tawan a mahi suudu kol damuɗe naayi kol fu to kol eta luwe mi lunde lewru wati fu jawdi mawni woni e naata ɗon jawdi mawni fa abada no ladde hande he ñiri ni mi ilum ba a wodi nayi hewne nde duuɓol gotol taw ba
ceede da ko sai tan ko joɓanta a wawan kanta aɗa nagge lafe sappo ni ko dungu on tan heltade lebbi dungu on jeego helta ko dungu on helta a ɓonaki a yaray a holtay a holtinay a holtinay wiye hande nayi ɗin mi moyto maari goɗɗo waɗima illa lawa no i tokkata hande ono noon ɓottodiri on wadde ɗo polla so yiɗe sappo foto hewne joɓaɗi ɗon ɗum heñu bayi ɗon jankade a sakki fayi to ɓooyi waɗa balɗe joyi nonay ka waɗan woninere kadi no waɗan woninere ta mahi suudu maɗa bana pulaako famay woni kannum woni ɗum hane bo hande kan wi enen bo bayliten jikkuji paamin no duniyaru nun woni a yahira ma ladde heññi neɗɗo fu woodi hande nayyi illa nagge lasoyɗe e sappo en o sippa lasoye joyi ɗiɗo o hoddo lasoye joyi ɗon ɗum hani pulaako hakkillo muɗum witta sanne nden a tawan en keeɓi nafakka mawɗo e jonneji meɗi e gonga ɓiyawde ɗi fa hannde ten daari fuu to ɗum waroy e dow a batani do tampiliji hannde ko laati nanga suuɗa en somoɓe noon ɗon takkol ɗon fof ike ba jawdi nin to wiyanoma jomum watti noon hakkillo muɗum dow feccani pecce ɗiɗɗi ɗon munnol ɗiɗi ngol ɗon mbawa ngol waɗotono awo ko waɗi ko ɗum waɗandama no ɓe siire ɓe jogui million ji goɗɗo wonanta wiyama goɗɗo warama nangama ɗon suuɗama wallahi million ji heewa ɗon goɗɗo wona ngaka ɗon wongo de ladde ɗon woodi ñawneji ɗi ɗon e yo foti jawdi ni nokku Allah hunde sankiti nayi bo e yiye kan e yiye ta etti wecce majji a waɗa a watti ɗon a tawan wallahi alhamdulillah woɗi sanne e min jetti biyawdedi e filla lobba alaji e dow filla joni biyawdedi o holli ɗo en anani o holli hannde ɗon ko laati ko hanno tawe hannde himɓe fof kan bo watta hakkiloji muɗum e nane nden ka pertinoɗa to hannde to wiyama ɗum wara ɗum hawra nani bo e ɗum wonduno ñawuji taw illa ba gureji meɗen nen ɗe kawrayno a tawan neɗɗo fuu dottijo fuu a tawan dullay bonɗo muɗum amma yiɗa tawe wurtini bonɗon en gan ike heɓanma wiye e wuuro muɗum ɗon nun o ƴoyi nane a batino ka mbiɗa ko ɗuɗi fof somo to nun ton homanto yiɗa goɗɗo anna asiri muɗum to ɗum waɗi ino noon e nonnoy ɗum kan hani laato tawe kuwa fu jikku muɗum wayra ko fa ɗum wara ɗum joddo ɗum jooɗo bo jam e moƴƴere e hunde ko jiiɗa o ɗon on ko ɗum wara ɗum wanga ɗum wooɗa fu sai himɓe annuɓe to duni fayi e to duni ƴuwi kamɓen hawrete jonne badde ngam kamɓen baddata ɓe anna tilay an annuɗo an hollata mo anna lawol to jaɓi jahi dow to jaɓay du o majja wowo ɓeyda amma en duwaki majjere en goodi fulɓe aydiɓe janguɓe e laati e faami ko waɗata to iri ɗum ɗon ummike fu kamɓen jonnete kamɓen noddata ɓe faamay ɓe waajoɓe wane on jii ko woni e wara e waɗa on ni nu waroyta yo acce tokken ko resa jooɗoɗen jam pukkoɗen jam kanjum noon to koyta to te daari e dow sukaɓeɓen en kan e hoore muɗum noyno hani tawe an dottijo wuuro tawaɗo e wuuro fuu e hakkillo maɗa wonirta e dow tarbiya e dow jangginol sukaɓeɓen en e suka daga duuɓi jeetati daga ɗon gattamo fomay duuɓi jeetati daga duuɓi jeetati daga ɗon kollatamo kollol ine fulfulde kollol biite daga ɗon kollatamo kollol boɗukol wane ta yaadu e wane ta baddu e wane ta yahu wuuro wane a haggamo e suudu e wuuro makko wakkati fuu ta yi o tokkontira yimɓe yaasi fuu kaya wane yimɓe tokkontirta ɓe mi yiɗa tokkontira e maɓɓe daaru no gawmi ga'a nonnon ha hollamo sese o waran o tokka nden kanko bo kanko on kayotomo yeeso mi ñiiko mirawo bo kayo mirawo mo a tawan ɗum fu e ɗum fonniti to a batan ɗo joni kayaɗe ten daari bo e dow gureji meɗen ko ɗuɗi a tawan dottiɓen sukaɓen baddal wala hakkunde baba e suka muɗum hakkunde e inna e suka muɗum ɗon bo nonnoyno hani tawe an dottijo wuuro ma ɗum bo an yerajo wuuro e hani joɗoɗoɗa e dow sukaɓe ma e dow ɓiɓɓe maɗa ɗum ɗon ko jiiɗa ɗum noon ɗum fuu a dottijo wuuro e yerajo wuuro onon nun woodi dongal ngal ɗum an baba sukaɓe handa laatoɗa bonɗo dow maɓɓe an inna sukaɓe handa laatoɗa bonɗo e sukaɓe to suka waɗi goɗɗum pehe to ñande nden ko waɗata ɗum an baba nun jooɗi
ta fuɗɗi holtingomo fu inna on handum wara daro ɓawa ma an baba kollonmo on fu to bo ñande o watta baadi nin to inna an jooɗi ko inna fuɗɗi hollugomo an baba ummoto nun jaha tawa inna on poton on fu moƴƴinonmo amma inna ummano suka gam o waɗi baadi an baba ummoɗa panma kono daranoɗa suka to on mbawtamo ya on mbawta gam ko ɗuɗi fu kanjum nun jiyeten Alhaji Garso tawa to suka waɗi goɗɗum inna to falmi baba ummuma ɗum baba to falmi suka fu tawa yerajo on ummano ɗum to ñande fu jiiɗa yerajo ummani suka ko an baba tetuɗa suka oya jango o tetoytama yeeso toyi o tetoytama a ani ñellonga awo waɗo leggal ngo handum to inna ummanike suka ume nun o waɗi wallahi baadini ɗo nun o waɗi ayi ko o waɗi ɗo an baba ummoɗa ɓora loccol kunnonmo bonnitonmo jango o yaltata o waɗa ɗum o wiyan nu a min to waɗi ɗum ɗo to inna an ummanike am habba an an bo ummoto aɓe fu ɓe piyan an niyo waltata kade waɗata iri ɗum ɗon to ɗum ɗon o wasi ɗum ɗon o ufi an inna an bo suka e ma on jii ko bammon waɗata tokki bammoyo amma en godi inniraɓe go laatiɓe bammon dugo wallayno gongal onon ti jeeyi jukkoɓe no ɗum wiyte jukkoɓe suka e muɗum jonkan e junca gam kan hina kanko woyruno kanko wonduno e baba on ɗo daga to yi iri jonta a wurtiki an baba yeeso yahi wuro pasijo ma a walta daga to holliloyma kanko e rajo daga ɗo foɗota o ɓawla kurum to handuno nun o jaɓɓite naati don wuro o jaɓane to donga jogoyɗa o jaɓangal o nanna suka e makko e yiya no an kanko inna on e baba ɓe gaddata ɗo tawan ɗum woɗime konngol ma e inna e sukaɓe on fu to ɓe foti e woɗi fu woɗuwa ɗon suka ummata ko ñama on takiɗi ɗon ba to waroy o ummoyke fa o umminoy gacce makko fu a tawan nden wakkati den anon o mburtike sentene makko ya o hettani o wullira on kan gam ko ɗuɗi fu tampere jogago sukaɓe non accito ko sukaɓe e nata biriji bonni nin me baba wiya tampi inna wiya tampi saykiraɓe wiya tampi ɗum fu tawa tampiriji mawɗi nun ɗum laatoto e dow guure ɗon kañum nun o watta ɗum amma fuɗɗan ɗon daga fuɗɗode ɗon ta waway turuɗa suka maɗa ya goɗɗo kan mbaren fiwitamo yaasi to handum ko laamo daga ɗon an e inna amma jikkuma e yerajo ma handu ay laati gooti jikku e yerajo jikkuma ngu gonduɗa e sukaɓe hakkunde mo to non noy nguɗon bo latorto Alhaji laaɓinan en to joni min nun howi yerajo to wimo hande ngal ɗon ji ɗum o wiya jango on o waɗoyta ngal jikku amen nandayɗo yo amman wane gollal ngal ɗon hande ji ɗum gollana o wiya mi gayni du baba an kettininno jikku mo waɗo aɗon gote amma mbata tati o yottina joyi jikku mon hawtayɗo yo to on mbawta bo fonni sukaɓe ɓen kadi sukaɓe wawta ko fonna wawata kadi ɓe ɗon sotti o waɗo he daga anon moƴƴinannoɓe to on janti on pottinayi woɗata to noon ko jinɗen on woɗa nun jinɗen jen e gureje men gannuje men e ciye ɗon handu nun dottijo yerajo mum hakkunde dow maɓɓe sukaɓe maɓɓe birdi maɓɓe nanda waɗa gutini woɗi sanne min jetti Alhaji Garso e filla lobba sakirafulu e min jetti sanne e dow majjum on nani fillaji Alhaji Garso o hollani en gam majjum hano a tawe yerajo e dottijo potal nayral haala gota kan en ka to ɗo wi i fu i gennu lato to ɗo wi i o ɗo wiya a o on tawa nun ɗum nandata sey hano laato tawe huƴƴe gote genɗen to e dow majjum en powtan taw fa hannde seɗɗa gon mi ela beɗol ngol ɗo o wattanayi ɗum nden powten seɗɗa gon nden ko bitten e dow filla meɗen timminde ɗum ɓe mbike maƴƴanɗe joyi tan hoddani en tawi woni fulɓe ñaagoɓe e fulfulde ñaaganoɓe suudu inna ñaaganoɓe suudu baaba fulɓe rimɓe e rimayɓe pullo fuuna pullo fulfulde duuna gooto mi noddino hannde fulɓe
Fulbe futa jala ya fulbe futa toro. Fulbe dangel boso ya fulbe masinade. Fulbe fuya ngotum fula fuluda duya koto. Walla chula wal fulbe. Walla chula wal fulbe. Fulbe lady Guinea, fulbe lady Mali, fulbe lady Senegal, e fulbe lady Niger. Fulbe Ghana, e fulbe RCA. Fulbe Cameroon, e fulbe Sokotobe. Fulbe fuya ngotum fula fuluda duya koto. Allah chula wal fulbe. Allah chula wal fulbe. Allah chula wal fulbe. Fulbe lady Guinea, fulbe lady Mali, fulbe lady Senegal, e fulbe lady Niger. Fulbe Ghana, e fulbe RCA. Fulbe Cameroon, e fulbe Burkinabe. Fulbe fuya ngotum fula fuluda duya koto. Allah chula wal fulbe. Allah chula wal fulbe. Allah chula wal fulbe. min jetti sanne anon e wakkati fu min potino seɗɗa gon min bittoy kaden en jokkan e dow ko laati yewtere meɗen e ɗo biyawde di hanne en batantama anen joni en jahan naten e dow sukaɓe kujankeji jara nun ɗo moɗe tramol en ɗum ɗo ko laati birdi bondi jogaɗe addaje e tayto kele en ɗum e noon goduɗa ando ko poɗanta kujankeji sukaɓe ɓiɓɓe fulɓe kanum bo e dow waɗugo kuƴƴe bonɗe hilɗe ɗum. wallahi gongano hamadi adama hanne fulɓe ɗum ɗon ñawne fulɓe ɗum ɗon mawne fulɓe hanne a tawa nun e yara la tramo en digiso en ni yonkan jaruji feere feere e jogi addaji e jabbontira ɗum ɗon ɗum hana ɗum ɗon rafi annal nu ɗum ɗon to wiyama kujankeru kan umenum moy wiya kujankeru mo wiya suka jokollo kan kujankeru illa gaɗuɗo illa duuɓi sappo e yettati illa ɗon kujankeru na non mais ngam o baaligike o andi ko woni o andi ko wala o andi ñaamo o senni ñaamo e nano o senni ko woɗi e ko wooɗa gam majju noon ɗum ɗon hani faa to o heeɓi o faami ɗum ɗon jaran illa digiso en tramo en ɗum ɗon o woppa ɗum o woppa ɗum tawa pullo e lukiti laaɓi nokku nduma e wakki sawru muɗum naata nder siire e jogii ɗum e waɗa goɗɗum ngon ta daari ɗum a miila ndu an kan laɓi kin mba to naati nder siye nen ɗum huɓa a wawan ko jabbidi ɗum ba leɗɗe ɗum coppol muɗum o wowta milun taw hannde ba en ƴetti ba siire boko kan noni mawna ɗo to pullo naati ɗo layi muɗum milun ha to ko woni nder siye ne wawta o wurtatako lello ɓaƴƴanɗe seɗɗa gonno to ɗum ɗon noon hani wiye fulɓe kan ɗon bo woppa ɗum ɗon ko elami fulɓe falto jaruji bonɗi ɗo o woppa ɗum ɓe tinno ɓe dara no leñi ko riiɗi fuu woniri
ha non fulɓe tinno kan bo hande kewtede no en kollima hande ladde jakki tinnoɗen naaten dow jande jangin te en jangi fu a tawan en gaɗan faamu paamen ma ko tokkuno fala jaruji bonɗi toon nafata ɗen en jiitande laawol lobbol tokkinkol ɗon kol ko elami fulɓe nunna e gonga ten daari a waddi ɗo gam wiyama joni ɗum waran ɗum hawra ɗum jooɗo iga wiyama ɗum wara ɗum jooɗo no hinna ba ani jikkuji feere feereji wiya wara jooɗo hawra ɗum to ɗum ɗon bo hano a tawe moye fuu laaɓi toon tila moye fuu hollano e gonga joddal jama'are nun ƴama ɗon noyi nun ɗum wattata ko tawe jonne majjum ɗum laato jam e moƴƴere neɗɗo fuu e haɗa hana du sooma bonɗo gam ta soomi bonɗo fuu bosokaji maɗan o waroyta o yula nonnoon ɗum laati hande to wiyama kujankeje gan a andi ko laati kuƴƴe bonɗe gonɗe e waɗa no kuje ɗe fuu ɗum ɗon nun latto dalili majjum a tawan suuɗugo bomɓe ma ɗum bo neɗɗo heɓa beero bonɗo gon e suuɗimo e dow ɓaade muɗum e dow wuuro muɗum to a tawan ɗum ɗon tampiriji mawɗi nun ɗum waddanta en noyi nun hani tawe ɗon bo e gatte hakkiloji meɗen gonga nu niɗɗo bonɗo taw ma jiiɗa a woni ɗum a wondi ɗum fu ta andimo fo hanu laato kolla ta holli den a tawa ñawne ne ɗon nen ɗum waɗan dama amma ta suuɗi niɗɗo maɗa bonɗo ta hollata fu ñawne yahay nokku ta heɓi koɗo on ta annamo hanu laato taw ko waɗi fu dergeni a tawan o ngoodi mawɗo dirgue en e tawa dirgue niji ɗum jeeya kolla dirgue mi heɓi koɗo wanejo on nden dirgue waɗa ƴamamo tey o ƴuwi toy o fonni ume o laati gaɗa majjum ko keɓa koɗo hanu laato tawa taw o woddu carte ko hollata ƴuude makko gam mbato o waɗoy gacce gombo neɗɗo heɓa madalla koɗo to jiiɗa waɗa ɗirol fu oɗon illa ko laati jiiɗaɗi noon iga law ta accudu ba laato gaddon haalaji ɗi ɓuura ɗi tati ko matina jama'are fu matina jama'are hina koɗo wiyata ke a yiɗum wurtingo a yiɗum hollugo ɗum hinde an a jaɓayɗo a yardaki ɗum e jaɓɓago ɗum acca ko kolluɗa ɗum mawɓe tile koɗo mo laati wala goɗɗum seeɗa ko holatama te ɗum waɗi uma oɗon ta acci ɗum an ko laati anna kam anna bo ɗume o ni waɗugo nayi bo jama'are fu kan seedake no wuro mane o naati wuro maɗa nun o naati madalla ɗum ɗon nun hani laato wiye illa ɗon taw ko yotto huƴƴammo taw ɗiriji makko kalde makko to wala kalde fu illa ɗon law matin wondira e maɗa fa jawon tawon dirgue kollon ɗum yon kan dirgue kan nun ƴantamo waɗa kan nun andi ko hoddi o ton fu a tawan on juuɗi jang e jang amma to jiiɗa non noon waɗa ya heeɓi niɗɗo bonɗo a suuɗimo fu a ko waroy o waddi ɗon gacce gon fu to tilal a hollayno mawɓe jonkan a nototo e yeeso mawɓe madalla a nototo e yeeso mawɓe woɗi sanne to en jokkan sikkam fa hannde kay nun elanta en jama'are pulaku wonɓe e daara en hannde joni wakkati ene ɗo illa danogal e télévision wonɓe kan bo yiɗi tawe yewtere nde gaɗane ɗo yewtere nde weeli ɗum sanne ɗumen nun elanta en pulaku e dow yardagal ko laam leydi meɗen oɗo laati dabare moƴƴune nde Patrice Talon kan bo woni e hocciya e dow jonne waɗugo fulɓe noddugo ɗum hannde jonne nokkure woore wallahi gonga noon ko elami fulɓe hunde ko laamu leydi yiɗi hoccugo on dabari e wuɗe nun ñanne jiiɗa fa ɗum fake pulako noto kanno bo jooɗo nokkure woore tinnoɗen enen bo juuɗuɗen nder nokku gooto a tawan nden en keeɓi barke ko woni ndel ciiɗon o ɗum ɗon mi ela ɗum pulako sanne to woɗi wallahi mi ela ɗum pulako sanne woɗi mi yetti sanne biwdeɗi woɗi sanne amad to e gonga alaji garso en gaynoyin ɗon e dow ko laati filla meɗen ka ume noon elanta en jama'are ta woduno bo gokka ka jiɗɗa ɓeyda ɓaawo ka biyawdeɗi toɓɓi kan en jonkan a wawan ko waddi jonka en baynoro jama'are meɗen woda ka ɓeydami amma wodi ko elami bandiraɓe meɗen fulɓe to woɗi laamu men leydi pasitta ɗo mi sannimo taw sanne kanko e golle to yiɗi hollan enen fulfulde enen o laamani nonne leñi ko yiɗi kandu o laamanaki ɗum pullo ni kan o laamani pullo o laamani no waɗi ko mbiɗa no gongano denno gon ko yawta ɗo duuɓi gon ko yawta ɗuwa gina guru tukka paraku woto sappura waddatama ɗoy waddatama e woda ko neɗɗo sotta e lawol ɗon non ta satti ɗo a nangeten kaɓɓeɗa jam a wujjay ɗon paaki bo goɗɗo to ɗum ɗon no laami o ikkiniɗi amma de enen fulfulde ni ɗum wonno a yottoto num ɓoggol hocce kaɓɓeɗa kaɗo yotto yawta
ƴameɗa komiti ko ƴamaɗa hukkolla ko ƴameɗa hukkolla e non fu a yawtata sai a yoɓi to no laami o ittini ɗum hanne jom machine ma wattan ɗum sansi jaha karari goɗɗo fof haggatama ba sai to dompoyɗa gayka dariɗa sai ma gadi ko e laami fulfulde tinno sariyaji ɗi o hocci ɗi ɗo ni fulɓe ni o hoccani ɗi eela ko wadda resa fo wiya ɗum ɗo num genni waɗante fo pullo bo to nota wiye salike hande jonta daari delleñi ɗin ɗi fu pap fulɓe num woni bato inne mum innama fu bata wonno ɗo sai bo soroɗa ngam wela woɗa wayi hane hunde ko ufa ñuɗi jam nani bo to yanoma pullo fu daga denno leñol ni mo fu e dalta wiye laatiki ko hande kanko nu won to noddama fu sai bata joni no ɗum moɗa jawta wuuɗo aɗuma woɗay boni ko laamu ni leydi e sata o ɗo tinno ɗum wallamo o resa ɗum jam e jam nanen belɗum to woɗi o e lamdi min jetti sanne garso alhaji min jetti anon sakira fulɓe tedduɓe anon bo wonɓe wakkati fuu e watti hakkiloji muɗum hannde e dow ko laati filla meɗen yewtere meɗen e ɗone ɗo nun hannde daranton ɗum to gonɗon fuu min kawri kadi min canni min jetti e mbiyan allah holla en kadi e dow yewtere meɗen wonde tawte e dow gure gon kadi e dow ɗengal maɗum bo jon kam toɓɓere wonde kadi to allah jaɓi fuu illa darnogal meɗen e télévision on fuu min canna on emin jetta on sanne gonɗo e ñoƴƴato kanko boris aissou e min ɗo hammadi adama emin fuu emin canna on emin jetta on sanne min ƴami jaam e gureje moɗon to tawat on fof sakira fulɓe tedduɓe yo allah teddini assalamu aleykum